Journée internationale de la femme 8 mars wana 8 mars ko 7 mars ko waɗi ɗum 8 mars noon on ko journée sénégalaise ko ñalawma sénégal naaɓe ko faati e rewɓe kono noon nde wonno noon sénégal naaɓe jaggedi jaggude ñalawma munen nde fedde hakkunde leyɗele windere nde hono Nations Unies abbitiɓe ɓen jaggi 8 ɓe jaggi 7 kamɓe mbi ɓe goppata 8 maɓɓe o saabu kamɓe ngati kono noon fartange wodani rewɓe kono hewɓe hasko jaɓani wiite ko foddeji rewɓe ene jooli ha joni kono ɓe teskaki ɗo Sénégal ɗo foddeji ɗi haske no yoline waw jogui ɗo haaɗi eɗen gandi premier ministre debbo ari ɗo arti ɗo Mahamadou Dior Boye woni ɗo premier ministre en jii kadi Aminata Touré woni ɗo premier ministre wona kanko tan kadi e nder windere nde debbo gadiɗo laamade e leyɗele windere nde fof ko Corazon Aquino to leydi Philippine toonne kadi on idi wonde debbo gardiɗo leydi Dona Rousseff to leydi Brésil woni ɗon hoorejo leydi e taw kadi ko debbo ɓen fof waɗi ha yooɗi ɗum koto leyɗele dofole ɗe leyɗele ɓamtiɗe ɗon hoyne tubakoɓe en jii Margaret Thatcher en jii kadi koɓe woɗɓe ha joni rewɓe nan ɗon gooti foddeji rewɓe joolaki woni koye yaarude yeeso rewɓe safroɓe rewɓe ɗo e Sénégal ɗum ko foddeji ɗum kam ɓe keeɓi ɗum ɗo debbo tan jimata ɗo e debbo ɗum ko Sénégal ɗo heeɓa nde ko noon journée internationale de la femme ñalawma winiriyankore fewnade rewɓe mawnintede hitande kala ñande 6 ɗum ko fartange nge rewɓe heeɓi e foddeji munen ɗum ɗo noon ɗiɗon foddeji yo Allah nawru yeeso nde wonno noon ko ɗum ɓural so tawi noon ɓen diwani amde dingiral haaɓe jalta bawɗi